jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare en garti hande e habaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko toronto États-Unis puɗɗorɗen dental kanko Donald Trump e président ji joyi africain ji e mayn ƴewgal ɗo dental ko journaliste ji kaalen a habaruji men hande toronto États-Unis ma en jaaka toon kadi to Washington ko yaltiɗo ɗo balɗe hono kanko gonno directeur FBI hono biyeteɗo Comey e kanko kadi gonno directeur CIA joni kamɓe gouvernement Trump kadi en enquêtaɓe ko fati kanko Donald Trump ko takkono hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon e oɗon saamo kanko président mo Sénégal won woni foti joddade e Donald Trump donc haqqille en watta hen eɗen wayno ko dille kewɗe nan toon to Sénégal ɗeɗon dille kadi ko oɗon ñalawma hande hono kanko joguinoɗo émission toon to TFM kanko e Amadou Ba e kamɓe fuɗɗo convoquenoma kono ko yiya ñalawma ko yiya kiiɗe hono kanko Badara o wayno nanggama kono noon kanko Amadou Ba o accitama habaruji men international ma en toon to Russie no wayno ko oɗo ñalawma kadi hande weɗlima bomboji ɓurɗi ɗum noon est ce que ko yeɓtade Donald Trump ko critique mo kanko Putin ko walla ko gueɗe goɗɗe kanko Donald Trump kadi o wi wonde ko so tawi kamɓe Brésil ɓe dartinani ñawore fatude Bolsonaro ene wayno ko ma fammaɓe kene wona 50% tarif ɗum woni titre ji meɗen oɗo ñalawma hande hawri ko jeena e lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ma en garto detuji mum ɗum joni Radio Juillet Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Juillet Sare ko hettiyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Juillet Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Juillet International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa taaridi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Juillet International ko Burkina, Mauritanie, Cameroun, Sénégal kono Radio Juillet International no haale saforore Juillet Sare موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم wolo képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek Radio Juillet Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah so ninke Radio Juillet Sare a wi kittembiri ni qas woni sababu ngona pullo capa so ninki walla wolof geɗal ma nen e nder Radio Juillet International wonandi jogiiɓe publicité jokkondir e Radio Juillet International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Juillet International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare hande ko alarba jeena e lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi gonɗen joni ko 8h toon to Washington ɗum noon hawri ko minuit toon to Dakar toon to Moscou ko 2h du matin toon to Austin woni ko 19h 7h kikiɗe habaruji meɗen puɗɗoɗen ko habaruji men international ɗum noon habaruji janɗi joni tumnade e journal biyeteɗo Sénégal ene wayno ko e joni kikiɗe ɓe jaltinimi mbi wonde hono kanko biyeteɗo Badara Gadiaga ɗum noon noddunoɗo toon hande toon de direction cybersécurité pour enquête ko fati émission ngaji kanko hoore makko ɗi arduno émission ngaji biyeteɗo Jakarlo ɗiɗon émission ngaji kadi ene wayno ko kanko Amadou Ba invitinoɗo e kanko mo dugduno kanko ɓe garini toon kono Amadou Ba yiyama accitama kañum hoosi kono kanko Badara Gadiaga ene wayno ko kamɓe enquêtoɓe ɓe nanguimo toon waadi ko hunde kadi nde ganduɗa henna waɗi réaction ngaji kewɗi wonande politicien ji wonande kadi liggotoɓe e galleji jayndiyankoɓe e yimɓe fof jii ɗum ɗo joni ko laamu kesu toon to Sénégal woni koye wadde dartinde kala ko wiyete liberté d' expression toon Sénégal ɗum noon siftinde ɗon tan ko oɗo émission kanko Amadou Ba o arini toon ɗum noon nde o ari toon nde henne kadi ko ɓe dukanno surtout ko gueɗe patuɗo henne e ko fati e laamu kamɓe gouverneur Ousmane Sonko walla ko fati Ousmane Sonko haɓe gaddi hen ni affaire Adji Sarr haɓe gaddi hen gueɗe kewɗe kono ene wayno ko kamɓe laamu ngu ɓe beltaki ɗum ɗon idi noddede fof ko kanko biyeteɗo Madiambal ɗum noon ko kañum huɗum waɗino commentaire e vidéo jaltunoɗo YouTube ko fati kanko Amadou Ba ko haalno ko kono e wayno kañum accitama
kono noon hannde ko kanko Badara Gadiaga e kanko Amadou Ba nodda noon ene teskita hen kadi dille kewɗe gonni toon to Sénégal surtout kanko Badara nde o yahata toon to oɗo centre sécurité cybersécurité yimɓe hewɓe ne wayno ko duɗɗal mongal ari ne wulla ne supportama ne ko gueɗe kadi kewanoɗe yiyede hadde laamu makko kanko Macky Sall yaade ɗum noon ko kamɓe yimɓe wonɓe laamu ɓe gueɗe ɗe mbaɗanno wullude walla saborde walla ɗum noon donc yiya ne woni e reema ko kanko Badara Gadiaga haade makko nadde toon ɗo oɗo centre cybersécurité ko wawi wonde fof ene wayno oɗo ñalawma hannde kanko ne o waɗama garde à vue kanko Badara Gadiaga. Habaruji men hannde toon to Sénégal e tumnade kadi eko yalti hono kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal ene waɗa o joddima hannde Donald Trump ɗum noon ko kamɓe président ji joyyi kamɓe garno toon ɗiɗon président ñone jeeya hen kanko gardiɗo leydi Sénégal, kanko gardiɗo leydi Mauritanie, kanko gardiɗo leydi Libéria e kanko gardiɗo leydi Guinée Bissau e kanko gardiɗo leydi Gabon. Ko haaleten oɗo saha joni ko ƴewde est ce que kanko Donald Trump o ƴewata gongira e gonga ko joƴƴinde ɓeeɗo ɗiɗo président ji joyyi pour heɓde ngallu gummotongo e nder leydi ko wayno minereji walla est ce que kanko Donald Trump o ƴewata ko ɓe ɗiɗo président ji beele ne ballamo kanko hoore makko beele mo wawa suɓede rokkede jeenade ko fati en ƴeewo jamme e aduna he ɗum noon prix Nobel de la paix walla kanko hoore makko Donald Trump woni koye hande wadde peeje foof walla beele mo faddo Chine e kamɓe Russie e sibabude kamɓe Chine e kamɓe Russie ɓen ɓeydo hewde doole toon to leyɗele Afrique surtout ɗeɗo leyɗele ɗe ganduɗa ene gonno ko jimadi France ko ɓenni ko wawi wonde fof ene wayno ko teskirata hono kanko Donald Trump kadi nde o yamiri wonde ko yimɓe yo kaal journaliste uji kewɗi namdinoɓe wonde président ji est ce que kañumen koye mum ene supportamo ko fate prix Nobel de la paix kamɓe fof ɓe jaabima kono ene wayno ko ɓuuri teskirede hono kanko gardiɗo leydi Libéria ndewno haali kanko haali koye anglais ene wayno ko Donald Trump kañum hoore mum yettima wi wonde ko anglais makko ko moƴƴo ɗum ɗon ene wayno ko haysinde Donald Trump anda woni koye toñje wi ko woni président ji kewɗi jooɗiɓe ɗo e yeeso muɗum hay anglais goto mbawa haalde ko wawi wonde foof e ndeɗo jonde noon continue toon ha hande habaruji men international ɗum noon ko tumnade kadi ko ummi toon to Maison Blanche hono kanko Donald Trump kadi ene wayno mon continue défendude ministre makko de la défense ɗum noon ko nde yalti caggal nde yalti wonde ko balle nelde tenoɗe toon to Ukraine ko kanko hex dartini ɗum ɗon taw wona yamirode makko kanko Donald Trump ɗum noon e ndendi journaliste namdima kanko Donald Trump hollo gonɗo responsable hol dartini ɗeɗon balle ne wayno ko kanko Donald Trump saliɓe tumnade hande ko gardiɗo démocrate en toon to suudu représentant Jeffrey Hackins o wi wonde ko ene wayno ko Donald Trump foti segde ko oɗo en ministre de la défense hono kanko hexet par ce que omo addi caɗele no feewi ko fati non seulement no wiiri ni Donald Trump gouvernement mum ko caɗele kono hakkisat kañum ɓeytir mum caɗele wonande laamu Donald Trump ha hande kadi toon to Washington e tugnadi kadi ko yalti hono kamɓe gouvernement mo Donald Trump ɓe continue oɗo saha joni enquête hono mennoɗo wonde directeur FBI hono kanko Comey e gardinoɗo kadi CIA hono kanko Brennan ko haala tan en wayno ko kamɓe département justice e laamu makko kanko Donald Trump e tugnade kadi yamiroɗo ummini toon to gardiɗo CIA no kanko biyeteɗo John Ratcliffe ene wayno ko kamɓe jamiri oɗo saha joni département justice yo wawa enquête hono ɓeɗo ɗiɗo ɓe enquête koye gueɗe bannoɗe hitande ujunaji 16 taw oɗon saha kanko Donald Trump mo takka wonde ko won balle walla won jokkodiral ngal wadde e Russie naɓe surtout ko fate élection ngaji hitande ujunaji 16 ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en kanko Donald Trump o woni tan toujours koye lawol kala ko mo ganduɗa memnoɗo mum watto ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko directeur walla kanko gardiɗo département justice o haalino yeeso congrès o wi wonde ko ɓe duttitanta ko yimɓe ɓe ganduɗa en wiyeteɓe ko ennemi ji makko kanko Donald Trump habaruji men international ha hande ɗum noon ko toon to Brésil tugnade kadi e kabaruji gomiri toon hono kanko Donald Trump o weltaki no fewi ñawoji baɗeteɗo toon ñawoji ɗe noon ko contre kanko ancien président mo Brésil biyeteɗo Bolsonaro e ɗum noon e wiide makko kanko Donald Trump so tawi Brésil dartinani ndeɗo ñawore kanko Donald Trump mawo fawi Brésil ken wona 50% ko fate tarif ɗum noon kanko Bolsonaro Cour suprême ñawata mo oɗo saha joni sibabude e hitande ujunaji ɗe nogas ɗi caggal nde woteji mbaɗa toon kanko hoore makko peeti ɗum donc Lula hefti ɗiɗon woteji ɗum woni ko kanko hoore makko yimɓe makko supporteur uji makko janini toon e assemblée mabɓe jani toon e kala bureau ji laamu gonɗi toon ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe laamu ngu walla kamɓe Cour suprême ko kanko Bolsonaro woni caggal ɓeɗo yimɓe yanɓe toon kanko Bolsonaro noon e wayno oɗon saha o alano e leydi he
o wonna ko gato États-Unis ɗum ɗo kadi ko hunde nawde sende e gueɗe ɗe ganduɗa bannoɗe ga henne e hitande ujunnaji 2020 caggal kanko Donald Trump nde perdi élection ngaji supporteur ji makko no jannirno toon to congrès toon to Brésil noon ɗum wonno ko ñande 7 lewru janvier hitande ujunnaji 2023 ko wawi wonde fof ene woni ko kanko Donald Trump saabu Bolsonaro ko supporteur makko kadi ko sehil makko kadi kamɓe nandi kala ko wiyete philosophie wi wonde ko so ndeɗo ñawor dartinaka kanko mo fayo Brésil ken wona 50% tarif mum ɗum noon tugnade kadi ko ummi toon e président Lula Silva ɓe keɗɗota ko danoko Trump ko haalata par ce que ɗum ko gueɗe mabɓe leydi mabɓe ala fof ko nawde hen leydi gondi ko wawi wonde fof kanko Bolsonaro jaaro hande duuɓi 70 kanko hoore makko ko seede kadi ndeɗo ñawore ko woni ko yeeso juge biyeteɗo Moraes kañum kadi woni mawɗo toon ñawore kadi ko neɗɗo gandaɗo e gueɗe ɗe ganduɗa kanko Bolsonaro ɗe o haalata mo ƴatto surtout ko fati justice oɗo biyeteɗo Moraes ene jeeya hen habaruji men international hande toon to Russie walla toon to Ukraine hon kamɓe Russie naɓe kadi ɓe ñalli ko neldude bomboji toon to Ukraine donc tugnade hande habaruji gomiɗi ɗi toon to France 24 ɗum noon ko télévision toon France onon kamɓe Russie ɓe mbawi neldude attaque kadi ɓurɗo mawnude e guila guerre o fuɗɗi hitande ujunnaji 2022 ɗum noon e wayno ko oɗo attaque hande e tugnade hande ko France 24 ko haaɗi ɓe mbi ɓe mbawi neldude ken won 727 drone ene wonde sappo e tati missile ɗum ɗo fof ene wayno ko ala fof to heddi toon to nder Ukraine hande tugnade habaruji gomiɗi to France 24 ɓe mbi wonde ko air défense mo Ukraine jogui wawi samminde hen ken wona 770 drone wawi kadi moñude missile aji 7 ɗi missile aji 11 neldaɗi hande tugnade kadi e habaruji gomiɗi ko adi ɗum ɗon e wayno ko kamɓe Russie ɓe ɓeɗino tan ko 550 drone oɗo ñalawma hande drone aji belɗi ɗin kewi ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kanko Donald Trump e nder balɗe ɗiɗi ɓennuɗe o wiyama kanko hoore makko wi wonde ko omo haala bonko ko fate Vladimir Putin kadi emo haala kewko wi wonde ko ene wayno ko yamiri ɗum noon ko heccanki tan wonno o yamiri wonde ko kala armement ji walla kala kaɓirɗe nelde toon to Ukraine dartinonoɗe ma continue neldede toon to Ukraine e ɗeɗon kaɓirɗe ne jeeya hen kaɓirɗe ɗe ganduɗa kam Ukraine ɓe mbawi hutorade pour samminde kala ko rewe weeyo mabɓe ɗum noon ko wayno missile aji ko wayno drone aji kaɓirɗe goɗɗe kadi ɗe ɓe mbawi hutorade pour werlade kamɓe no bomboji nokkuji kewɗi toon to Russie ko wawi wonde fof ene wayno ko ndeɗo haare toon hakkude Ukraine e kamɓe Russie dartotako toon ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko sibabunde kanko Donald Trump téléphone aji ɗi o jokkodirno e Putin e wiide makko kadi kanko Donald Trump e wiide kadi Volodymyr Zelensky ene wayno ko Putin wona neɗɗo jiɗɗo jaam ko ɗum waɗi jonk kala nde haala yontine haalede pour kono jaam dañira haade wonde hakkude mabɓe Russie ene wayno ko Putin ɓeydoto ko wulnude haare nde ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Ukraine ɓe mbi wonde ko neɗɗo goto ma e janu bangu toon to Ukraine habaruji men international hande toon to Mali tugnade kadi le monde Afrique ko haali hono debbo goto kañum meeɗin wonde ministre toppitiɗo ko fati e économie et finance ɗum noon koye laamu kanko Ibrahima Boubacar Keita ene wayno ko ene wayno tugnade habaruji gomiɗi toon hanki ñalawma talata 7 lewru juillet kanko oɗo debbo gonnoɗo ministre biyeteɗo Boire Félicie ko condamnama duuɓi sappo ɗum noon ko duuɓi sappo kaso ferme ɗum ɗo fof sibabunde kaɓirɗe militaire e avion présidentiel coodanoɗo e laamu Ibrahima Boubacar Keita e jimani makko kanko gonnoɗo ɗon sa ministre économie et finance toon to Mali e ndeɗo ñaware kadi hono goɗɗo ministre kadi gonnoɗo e gouvernement makko kanko Ibrahima Boubacar Keita kadi kañum wonno vice président banque ouest africaine de développement hono biyeteɗo Moustapha Ben Barka ene wayno kanko hoore makko ñawa contumace kono noon ndewnanga fof wiya ko yo stocké liberté ji makko fof ne kefte omo forcé kadi ligguinede officier ji goɗɗi aussi ñawama hen ene jeeya hen on kanko colonel major Nohum Dabitaw duuɓi 7 pawa e muɗum nde tawa wonde ko hutorima document ji ɗi gana gonga pour hebde ko fati équipement ji militaire uji ɗum ɗo fof noon waɗi ko toon to Mali o tugnade kadi habaruji gomiɗi toon hono ko ɓeeɗo fof ko yimɓe wonnoɓe gouvernement kanko Ibrahima Boubacar Keita baɗaɗo kuddita taw ko yimɓe jooɗiɓe laamu joni mbaɗi ɗumen kuddita bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare ɗum arti hen habaruji men to États-Unis ɗum no puɗɗoɗen ko toon to Texas ɗum noon tugnade hande ko CNN reporti hono kamɓe leydi Texas laamu Texas e surtout ene gardugol kanko gouverneur Greg Abbott ɓen continue yiilade yimɓe ha hande wiyaɓe wonde kañum hoore mum e koko donc ha yitede caggal ɗiɗo tuboji bonnoɗe toon ñande 4 lewru juillet hitande ujunnaji 2025
ene wayno ha hande ko hiisa tan ene wayno ko 170 ɓandu yiitaɓe jiitama oɗo sa joni ko mayɓe sibabu ɗiɗo tuɓoji kanko Greg Abbott noon e kanko kadi kamɓe républicain e kamɓe démocrate eɓene mbatta ɗum probléme politique kono noon ko teskitaɗo oɗo sa joni hono kamɓe yimɓe wonɓe toon yimɓe liggotoɓe ƴewde yimɓe walla yimɓe dandude yimɓe waɗɓe ko gañiɓe hen walla mayɓe hen walla koye noon e mbiya ɓe jogui caɗele oɗo sa joni sibabude ɓe ngala doole kala koɓe poti liggorade ko kanko gardiɗo homeland sécurité hono Chris Noem wayno ko won kalisaji ɗi o jaɓani accude pour kam koye ɓe daña gueɗe ɗeɓe kutori pour wawde continue ɗum noon ko teskira kadi e ñalawma he hono kanko Greg Abbott jabodiral hakkude makko e démocrate en nde wi wonde ko nde démocrate en walla yimɓe hewɓe ne continue ene jannamo walla ne janna laamu makko walla ne janna républicain surtout ne janna hen on Ted Cruz e wideɓe ko ngol ɗo woni lawol muɗum liɗɗogol kala nde météo haali wonde jayeji ne ngara toon to Texas kañum huurum dongnande famille muɗum nawa famille muɗum vacances eyyi kanko Greg Abbott kadi wideɓe wonde ko ɗum ɗo fof ko sibabude peeje bonɗe ɗe ɓe mbaɗata ɗum waɗi donc leydi Texas fewnitako jamais ko fate gueɗe ɗeɗon saabu météo haalino ko addi ɗum ɗo henna wonde ko toɓoji ne ngara toɓoji ɗi kadi ma jetto e nokkuji won kadi ko toɓoji bonnoji kono noon e wayno ko kanko Greg Abbott e nder ko jaabi o wi wonde ko ɗum ɗo ko sindu ko football joueta no wonani jaborte ɗum noon e wayno ko ɗiɗon haalluji kadi gonti haalluji ɗi o fotani haalde tugnade hande démocrate en ko jabotomo représentant ji démocrate en jeeyaɓe toon to Texas wawi wonde fof ɓene mbatta oɗo probléme politique donc toon to Washington kadi ene wayno ko ruttisade toon kanko Donald Trump o fottude e ɗiɗo président joyi africain ji ene wayno ko wiide mabɓe wiide kanko Donald Trump ko ƴewde wonde ko ɓe jokkodiral ko fate ɓamtude ngalluji ɗiɗo leyɗel Afrique e kadi waylude holno jokkodiral hakkude États-Unis e leyɗel Afrique mbayanno kono ko teskira hen tan ene wayno ko sibabude namde e jaabuuli hakkude kanko Donald Trump e président africain ene wayno ko yimɓeɓe fof mbatti haqqillaji mumen est ce que ko gongira e gonga ɗeɗo leyɗele Afrique ne ballamo kanko Donald Trump beela mo suuɓe e no hebde prix Nobel walla ɗeɗo leyɗele Afrique kañumen koye mumen ene mbawi jabde rokkudemo ko yiiɗi ko hen haysindo yimɓe mumen walla leyɗele kadi limaɗe wonde ko yimɓe men potatnade États-Unis kono noon ko teskira hen kadi wonon kon kanko Donald Trump yimɓe hewɓe kadi journaliste kaali hen mbi wonde ko o perdi occasion par ce que won leyɗele ɓurnoɗe wonde important kono nawde ɗumen e ɗeɗo leyɗele joyyi ko wayno Nigéria ko wayno Afrique du Sud kono noon donc wawi wonde foof anni e mabɓe kamɓe gouvernement mo Donald Trump hayso ɓe kalano ouvertement ko yidde faddade kamɓe rusinaɓe kamɓe Chine sibabude oɗo dumunde fof eɓe kewi koyɗe toon to Afrique e kadi eɓene mon jokkodiri e leyɗele Afrique no fewi ko fate wallude ɗumen ko fate ɓamtare mumen toon to Afrique ne teskira e ɗeɗon leyɗele nan surtout leyɗele ɗeɗo leyɗele ɗe ganduɗa henna gouvernement ji men ko gouvernement ji militaire oɗo saaha ko wayno Burkina Faso ko wayno Niger ko wayno Mali kamɓe Russie eɓe jogui toon doole no fewi leyɗele keddiɗe kadi ne wayno ko ɓuuri hewde hen taw ko leyɗele kadi gonnode jimadi France kañumen wayno Chine ko oɗo saaha joni en konti jokkodiral moƴƴale muɗum ko teskira tan e wayno ko dumunno ɓen ɗo yinoma hono kanko gardiɗo laamu toon to Sénégal Ousmane Sonko o wawino yaade ni toon to Chine ƴewde balle ko fate hen walludeɓe projet ji mabɓe gonɗi toon to Sénégal donc ɗum ɗo foof ko hunde kadi hawnaki est ce que jogorani lutodirde e kamɓe gouvernement États-Unis koɓe jiiɗi ko e kadi e gueɗe ɗe mbaɗata ɗe hen surtout wadde lissuji ɗi leyɗele Afrique hadde ɗumen arde toon to États-Unis e kadi ustude jokkodiral ngal kamɓe États-Unis joguino e aduna surtout toon to leyɗele Afrique ko fate kuppude kala balle gummotono e USAID donc ko jogori bonnirde fayida jonde mabɓe kanko Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal e Donald Trump ko sibabude dille gonɗe toon to Sénégal saabu yimɓe journaliste uji e yimɓe liggotonoɓe e kala ko fate médiaji continuité mumen e nanguede e wiide janiyankoɓe ko yaɓude kala ko wiyete liberté de presse ha hande toon to Washington kadi ene wayno ko yalti hono kanko gouvernement makko kanko e tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to Washington hono département justice ɓe continue oɗo saaha joni ɓe enquête hono kanko gardinoɗo CIA e kanko gardinoɗo kadi FBI ɓeɗon kadi ne wayno koɓe takki ɗumen joni mbi wonde ko kaali haalluji ɗi gona gonga pour wiide wonde ko kanko Donald Trump mo jogui e nden on saaha mo jottodirno e Russie surtout walludemo ko fati woteji hitande ujunnaji 16 ha hande toon to Washington en wayno ko kanko gardiɗo sud représentant ji walla adjoint muɗum to banggue démocrate hono biyeteɗo Jeffrey Hakim e nder jokkodiral ngal wadde CNN o haali wi wonde ko Donald Trump no foti segde hono kanko Peter Hegseth
ɗum noon si babude Peter Hegseth ko yalti joni wonde ko kanko yamirno wonde ko kala balle jahoje toon to Ukraine balle ko fati kaɓirɗe militaire uji yo dartini tawa ɗum sa Donald Trump tinani ɗum ɗon e wiide won jayniyankoɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko hakim Jeffrey o wi wonde ko Peter Hegseth caɗele ɓole addude ɗum e laamu surtout kadi haysino ko laamu Donald Trump ko caɗele kanko hoore makko kanko ɓeydoto won programme Donald Trump bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min joganno e ɗemgal Pulaar e oɗo ñallawma alarba 9 lewru juillet hitande ujunnaji e nogas joyi gasi ha laaɓi siftin ɗon tan ko habruji janɗi e jamme hono toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Badara Gadiaga ɗum noon noddunoɗo toon hannde toon to direction wiyata cybersécurité kañum hoore mum noddidunoɗo e député Pastef biyeteɗo Amadou Ba kanko Badara Gadiaga o waali toon to kaso tawa Amadou Ba kañum hoore député Pastef kañum o hoore mum o paami tin noon tan ɗum ɗo henno kadi ko hunde nde ganduɗa oɗo sa joni kamɓe politicien e kamɓe kadi jayniyankoɓe aduna o fof ɓe ne continue wiide wonde ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo gouvernement ko waɗata ko hunde ɓurtude oɗo sa joni donc ma en gartu e datuji muɗum janggo siftin ɗon tan hande ko alarba 9 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko musidɗo mon Amadou Touré haldanno e moɗon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi on jarama yen mbaali jaam